To, en ekkita no jangirten gimi bindaɗi nder deftere seninde. Gimi ɗi'i bo ɗi ɗuɗɗi nder deftere seninde. Ɗi kocci sendere 30 ɗuɗorgal deftere seninde. Gimi bindaɗi ɗum goɗɗum salo bindol ngam andinki goɗɗum ko sawi e ɗum foɗa hakkilo neɗɗo ngam heɓta maanda ko woni nder jimol ngol daga nder nyumo maako. Jimi ɗi e ɗi kutinire ngam ɗi kokka neɗɗo goɗɗum ko nyumata nder hakkilo maako. Ɗum bo e ɗum noddire ɗowdi nder hakkilo. Ai non, ashe ngam ɗum holla neɗɗo ɗowdi, gimi bindaɗi nder deftere seninde e ɗi murtina ɗowdi nder hakkilo. Goɗɗum nder fofango neɗɗo ɗum koyɗum ngam o heɓta ɗum ngam e ɗum wara e njayri bono goɗɗum ko meɗuno waɗuki. Na ko ɗume belɗum woni koyɗum, amma na ko ɗume woni ko hani. E misalu, to goɗɗo yiɗama ɗum kam welayi. To on ji'i fi ɗum ɗiɗum ta fahmi e wodi to ɗum jokkotiri a bo heɓtai jokkode nden. To ɓe mbi'i goɗɗum bono ni to o hokkiyam to mi siwtoto to wigere nde hanayi. A wawai ngaylita ɗum gi'a nyuma jokkole majum, ɗum hoccete to hakkilo maɗa nyumata. E misalu, o giɗɗo hoɓɓe. Non ɗum waɗi en meta dow nyumoji sai en poɗa hakkilo meɗen to kutirten nyumoji meɗen. Ɗum e walla en ngam anden ko sawi nder meto ngo en nyuma ɗowdi gondi nder hakkilo. e ndi hokka en gonɗi jayri nder nyumo meɗen ngam ji'en no duniyaru wa'i. Ɗum hokka en ɗowdi nder nyumoji meɗen ngam nyumen no duniyaru ndu'u yahrata e nder ɗemgal meɗen. Non bo ɗum waɗi ɗowdi gondi nder nyumo e ndi walla neɗɗo e ndi hokka neɗɗo faamu. Ko a nyumai dow ɗowdi ndi ji'ata nder nyumo maɗa e ɗum fiida e nyumo maɗa ngo gontunoɗa ndenno. E ɗum maba no yeddotira ko ɗume e yada e nyumo muɗum, nyumo wongo wurtoygo daga nder habaru ɗum hango ngo nyama e jalorgal. To e ɗo a yi'e ɗowdi gondi nder hakkilo na ɗum goɗɗum non tan, a tawai ɗum nder ko toye nder ɗemgal maɓɓe e bindi maɓɓe e ɗum hokkata go nyumo tataygo e ɗowdi ngam ngo walla neɗɗo iya goɗɗum feere. Kanjum wi'ete ɗowdi gondi nder nyumo heɓandi nder deftere seninde. Amma gondi ɗowdi ndin gondi nder deftere seninde ɗum koyɗum heftuki bono jaygol, boɗɗum, ko nyibre, ko kalluɗum. Amma sai siptora gimi bindaɗi nder deftere seninde ɗum gimi ɗi yimɓe ndenno nder fina-tawa maɓɓe. Ko mbi'aymi ɗo woni ɗowdi nyumo ndi e ndi ɗon daga nder nyumo ma bindainoɓe haa warki to meɗen. Bono noye? Bono ɗowdi kollandi dow ndiyam gonsotoɗam bono maayo luggungo ngo geloɗi ndiyam. To mi fami. Joni sai siptora gongel sarel ngel gonnoɗa nder saɗɗum sai nyumtaɗum nder geɓe shaɗɗum e ɗum ɗon bano ndiyam ganshotoɗam. Non ɗum woni windunoɓe deftere seninde ɓe nyumi ɓe meti dow saɗɗum ɗum woɓɓe ngoni dow hono hendu sembindu iyayɗum ndiyamji. En ji'ai ɗum nder Jabura surawol 14:4. Ya Allah hisna ngam ndiyam ɗam hewti dande am mi natti to ɗam luggiri wanwanɓe am ɓuri sembe am ɗuɗargal maɓɓe limatako. To woywoyɓe ma lalle a natti shaɗɗum. Non ɗuɗargal wanwanɓe leƴƴi bono deftere Isaya surawol 12 ngol wi'i mi woyani leƴƴi ummanoyiɗi nder monnere bono geloɗi maayo. Non ma e nder Jabura surawol 38:4. Ya Jomirawo alamoro sembe e ɗum hani ɗum e holla en dow ɗerewol deftere seninde go'o. Ai non ko non duniyaro wa'uno ko tagi e nder fuɗɗode surawol go'o en gi'i nyibre en gi'i maayo gonshotongo amma Allah Jomirawo e laami dow majum e nder surawol 3. Non ɗum waɗi ɗowdi ndi gi'ata ndi fuɗɗi daga ton non ɗum nyamri yeso faa ko deftere seninde timmi. Ɗum yeddotirai ko nde ndiyam gonshotoɗam ɗum goɗɗum ko artuɗa yi'iki ɗum bo nandi e kalluɗum sai nyuma dow leydi njorundi ko ɗum hollatama deftere fuɗɗode surawol 4. E ɗo woni to Allah waɗi ngesa mbi'eteka Eden ka ngesa ka Makka e ka holla en haykaliru Allah e nder ɗemgal Yahudanko en ndenno e ton dow ɓuri to ndiyamji gonsotoɗi kewtata e dow hossere nde ngesa haykaliru Allah ndiyamji ɓuloyai ɗi jarna ko toye surawol 5. Ashe ko neɗɗo yiɗi o wana to Allah mako ton dow hossere nder ngesa haykaliru mako. Jimi bindaɗi ɗi deftere seninde e ɗi kolla neɗɗo ɗowdi ndi'i. Raa misalu sarel ngel Dawda seyoto yeso Allah mako nder haykaliru Jabura surawol 55:5. O wi'i o barkiɗinaɗo gonɗo yeso Allah mako o yi'ai moƴƴere Allah nder haykaliru mako. Ndiyam ɓuloyai diga to Allah ɗam harnai ko moye nden bo leƴƴi gonɗi nder wannare fuu
e keɓay seyo. Suurawol jewego'o. Joni sai ngi'a e ɗum meta dow haykaliru wigere to Allah joɗoto. Hoccere mawnde nde ɗum holliri ɗum nder ɗowdi ngam Allah e hoore maako e misalu nder Jabura surawol 17 e wi'a jomirawo am kanko woni tafare am gonɗo nder wannare fu waray e maako heɓay bo rimɗineki. Ko ngi'eten ɗo e ɗum holla en dow Yeesu e ɗum foɗa hakkilo meɗen dow maako. Carel ko ɗum wi'i nane ko o wi'ata, nanɗo ko o wi'i fu o wonay bano nyiɓuɗo wuro maako dow tafari. Habaru kokkete ɗum ɗo ɗum wi'irama gimol ngam ɗum holla en ɗowdi ndi bo ndi hollay en goɗɗum ma'ana lugguɗum nder habaru ɗum. Non ɗum waɗi sey a fahama ɗowdi gondi dow nyumo maɗa ndi taggo heɓata nder jimi bindaɗi nder deftere seninde ma'ana majum e joɗi daga nder bindi Yahudanko'en ɗi ndenno no ɓe kokkirta habaru maɓɓe to ɓe kokka ma'ana nder nyumo neɗɗo. A yi'a ɗum ko to e nder deftere seninde. Ta yiɗi heɓtuki habaruji ɗi ko ɗowdi kolleteni nder jimi ɗowdi ndi e ndi bankina ma'ana lugguɗum nder habaruji. To joni kam weli woɗi. Ashe gimi bindaɗi ɗi e habaruji kokketeɗi nder deftere seninde ɗum fu e ɗum yaada to en ndaari deftere Jabura. Ngam anden no jangirten deftere Jabura en ndaray ɗum ɗo yeeso.